Ɗanngalam ɗanngal ko fodde am zangande kadi mi dogo ilam min e yonta am jibinande leydam mbalmi jammaji mbeɗe ferti gitam ngam an jemi ceerigo e jinnaɓe am jooɗiɓe wertuɓe juuɗe fatɓe am suddiɓe am cukalonam e miñiragonam ɓe ciɗi ɓerdam joogi gitam kono feere ala so wona ɗanngalam mi faggitoyo ngam heege woora leydam koye hoore biir pimmi mbaynigam e galle am e sehilaɓam dakkanami koddam gooɓe jiile min e dusoɓe am subaka law werla dari e damal gallam welnimi paɗam nenoyam rewi caggalam ine wisa ndiyam ɓuuɓɗam e koyɗam omo wiyami laawol jam ɓingelam yaa ko muynuɗa e endu am baboyam werti juuɗam duwi wimi laawol jam werla runji jiimi duusoɓe am ɓeɓe juuɗe ɓeɓe ɓurtule na mbeynana mbiyami laawol jam mi waynima leydam ko ngamma jeeranmi doolam e hakkude añɓe am ɓe tiiɗaga ndimago am ma jangol bongol ñongol tarɗam ma nange wulge wiige jaw ustoɓe jiiɗam mi tooñe mi fiye mi soke wonto jam kono hay mi wuura e ƴiƴamam ɓuranimi heege naata leydam mi eerima yontam jibinande leydam ngam didde nge bonga hoyno e gurdam ko yimre Ibrahima Oumar Kane katadde leñol mo añam yaroyaɓe e sawto musidɗo moɗon Amadou Alhaji Ly mo ndulumaji funeɓe